Kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jam wale mon walla jam nyalle mon hande ko nyalawma talata ko 14 lewru mars hitande ujunnaje 2016 haburuji mon e demgal Pulaar guidaren ko États-Unis tumnade kongude ɗi o ƴefti kanke joguiɗo kongol toon to maison blanche on ko kalon levi en wani ko journaliste uji namdi mom sibabude ruttitade e histoire guerre bannoɗo hakkunde kamɓe États-Unis to ira ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goho e wiide mabɓe kamɓe journaliste uji ɗon saaha en wani ko leyɗele arabeɓe limti hen Arabie Saoudite limti hen Kuwait e limti hen Émirats arabes ko ɗeɗo leyɗele tampino kala fereje baɗano hen ko fate oɗon guerre est ce que kanko Donald Trump o miijo ɗum ɗon kanko kalon levi noon e nder kongude ɗi jaabi o wi wonde ko yiɗa arditade hono président mo États-Unis Donald Trump o wi ɗum ɗo ko feere moƴƴere e c'est sûr ngowɗo miijo ko miijo moƴƴo hawnaki Donald Trump ko sino miijo ko way noon ko way wonde fof jaɓani jaɓade ko fati ɗum ɗon ko jiiɗa ɗum ɗon hono kanko gardiɗo défense leydi États-Unis hono kanko Peter Hexel o haali haaluji kewɗum ɗon nde waɗi conférence makko to presse kankon e nder haaluji ɗi o haali ɗi o haali hen gueɗe kewɗe ɗi ganduɗa surtout henne ɓe pewnitagol oɗo division militaire uji mbiyeten capanɗe jeetati ɗiɗi ɓiiji ko yimɓe mari nan fewnitade men pour neldede toon to Iran fewi manti hono oɗo division 82e capanɗe jeetati ɗiɗi ɓiiji division pewnitade ko yimɓe fewnitaɓe ha natti wiyede wonde yimɓe ko marine sen hawna ko kañumen neldete toon to Iran pour yimɓe militaire uji haɓeteɓe e leydi kanko Peter Hexel no haali hen haala o jaɓani yañade est ce que ko gongira gonga kamɓe wiya États-Unis ɓe pelliti neldude yimɓe dadiɓe to Iran ko jiiɗa ɗum ɗon kadi kanko Peter Hexel o haali haala kewɗo wi wonde koye nder balɗe capantati ɓennuɗe tan ɓe mbawi fellude ken wona 11 ujunere nokku mo ganduɗa henna ko ɗum ɓe cubino pour bonnu toon to Iran o wi wonde peeje mabɓe koɓe ɗamini wonde ko kamɓe Iran naɓe ɓe ngar ɓe joƴƴino perlaji mabɓe ɓe jaɓa wonde kawa ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa henna kanko Peter Hexel wi wonde oɗo saaha joni kamɓe koye continue wawde jogade doole e weeyo mabɓe kamɓe Iran e jogade doole kadi e jokkodiral kamɓe États-Unis kamɓe Israël ko fati hare nde wonande toon to Iran kanko Peter Hexel kadi e kontindemo haala wi wonde ɗo saaha joni ko woni priorité mabɓe ko yidde dañde beele nanodiral no waɗa hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran so tawi nanodiral ngal waɗani so tawi kadi il faut ɓe continue en wani ko kamɓe États-Unis ɓe jogui option ngaji kewɗi pour wawde continde guerre kanko Peter Hexel kadi o jaabi haaluji wi wonde ko en waɗi ko yimɓe wonɓe ɗo e aduna ɓe won leyɗele wonɓe ɗo hen ene wayno ko foti wadde juuɗe men e ko fati dandude ndeɗo tunde wiyetende Hormuz Peter Hexel kadi o jaabi wonde Iran ne jogui résistance no fewi ko hunde hawdeɓe kono ko wawi wonde fof en wayno Peter Hexel o wi wonde ha hande ɗo ɓe jaara ɗo ko kamɓe yanɓe toon to Iran ɓe ɗum noon ko Israël e kamɓe États-Unis ko ɓuuri jogade doole tugnade noon analyse aji baɗaɗi surtout kanko biyeteɗo Jill Keppel ko haali wi wonde ko déclaration ngaji Donald Trump waɗa ɗi ko fof hay goto han kadi wawa hoolade ko haalata ko par ce que kala koɓe kaali ene wayno haala ka firtima goɗɗo kanko Keppel kadi o wi wonde ene wayno guerre oɗo saaha joni o waylima no fuɗɗorno ni oɗo saaha joni ko drone aji ɗi ɓuuri wonde jogade doole ko fate e guerre o ɗum noon hollama hono kamɓe Iran naɓe ene wayno ko kamɓe ɓuuri jogade oɗo saaha joni wawde toɓɓude gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe jiiɗi fellude ɓe pella ɗum taw kadi hay goto wawa samin ɗum ɗon ɗum ɗo fof ko wiidema ko kanko Jill Keppel wonde ko guerre o foti woni koye waylade tungɗala hande konguɗi jaltinaɓe BFM TV Donald Trump wullitima fewi mon wayto wi wonde France jaɓani wallude ɗum ɗon kamɓe États-Unis ɓe jogorani yejjide ɗum ɗon ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o weltaki oɗo saaha joni ko woni essentiel hande hono armée Israël haali wi wonde militaire uji soldat uji 4 maayi to Liban banggue worgo Liban ko haare e wonde toon kamɓe Israël kadi ɓe goni ɓe mbi kadi ne wayno kusanɗe kewɗe mbaɗi toon to Téhéran sibabude Israël bombardement mbaɗi toon to Israël en mbi kadi Jérusalem oɗo saaha joni missilaji nana continue ne yaha toon kamɓe Israël ɓe continue ƴewde beele eɓe camini ɗiɗo missilaji siftinde on tan ko kamɓe Iran ɓe continue wiide wonde ko oɗo saaha joni maɓe continue kamɓe ne fellude nokkuji mabɓe industriel gonɗe to Israël ministre défense Israël naji supérieur de Israël kat kañum hoore mo haali wi wonde doole Israël naɓe ma continue wadde doole men to banggue worgo Liban ɗum noon wayno ko hayso guerre o dartima hakkude mabɓe Iran koɓe continue ko jiiɗa ɗum kadi ɓe mbi ko site uji militaire uji memama toon to Isafan noon ko toon to Iran tinnade galle jeydiyankoɓe wonɓe toon to Iran ndeɗo huɓere ko huɓere Hussein huɓere nde bonnama sibabunte bombardement ji mabɓe Israël naɓe to Janzan haali ɗum ko télévision d'état iranien hande tugnade télévision BFM TV koɓe kaali mbi wonde sibabunde ɗiɗo nokkuji ɗiɗi gonɗi to Isafan kuɓeji ɗiɗi memade hono kamɓe Israël naɓe ɓe bombardi walla Amérique naɓe bombardi mbi wonde ko kamɓe Iran woɓe continue kamɓe ne werlade bomboji mabɓe to nokkuji industriel usine aji to goni toon to Israël siftinde on tan ko hiccenki ne wayno kamɓe Iran ɓe mbawino bombardude to Jérusalem walla to nokku wiyetede Beersheva ko nokku mo ganduɗa woɗɗani Iran no fewi ɓe mbawi bombardude toon usine pharmaceutique walla usine kam pewno produit chimique haala kata o so tawi won maaɓe hen walla won
won gañi ben kambe Iran tungnade kadi ko yalti télévision ngaji mabbe e tungnade kadi ko yalti télévision ngaji BFM TV en wani ko laamu Israel be kadi no kala yimbe wonbe dido nokkuji yettade dido nokkuji be bidon kala wonbe saraji mudum oto guddide galleji men yo guddu palanteji men oto kubi climatiseur ji men sibabu nda hulde wonde produit chimique men baawi yande yimbe be gañi dum hade den continue do saji khabaruji men hande to Israel tungnade kadi khabaru gumiri to Radio France International hono Benjamin Netanyahu gardido laamu Israel en wayno ko yatiri ciagal dum non ko de wanno neddo goto jeado église aji gondi ton to Jerusalem na de odon église pour wadde célébrer dimanche benudo en feetuji men tungnade gardido odon église ko halno de be ngari to damal odon église mane kada nadi police Israel hadi benadi wadi mettere no fey wonande leydel Europe surtout ko ton de France kanko Emmanuel Macron hali en wi wondum do ko tonya kanko kadi gardido laamu Italy ono George Melani wi wondi ko dum do en ko hunte yabbude haqqeji mi jogi ko faate religion chagal mudum kanko Benjamin Netanyahu de tini kadon hala wondi ko bedo metini en kanko wal mako rokki yamirore mo gardido odon église ton to Jerusalem yo naasi kala do nokudi dinade siftin ton odo dumundu fokati walla ko wadi odo gerni gila germa fuddino da hakkunde mabbe kambe Hamas kambe Israel be mbawi wadde kuule kewdo nganda hadde won yimbe hewbe naaso e nokkuji julde surtout wonande julbe hewbe to juma al-aqsa adde ton no gardirano ton walla julton e oruji di julanno kambe Europe na bodo sa joni sibabu de goto église mabbe hadama naase wonde be mbadi réaction tungna da ante e journaliste social Jazeera kambe leyde lor be medan media dum do hande khabaruji meden fadude guerre gondo hakkunde kam Israel et États-Unis e Iran hono kanko ministre iranien toppiri ko faate affaires étrangères Abbas Araghchi wawi yeddude mardi hande wiide wonde kambe Iran nabe bellima bomboji walla missilaji to Turki ne wayni ko yimbe dadibe République Islamique Iranienne kanyum medan wadde den gede e kadi ko kanko war mo nyaaginom wonde ko yo loskito wadde taw loskito mo wadi kambe Iran nabe mi jaa liggundira e Turki nabe donc wawi jokkondirde hono tolno makko mo Turki on bietata Hakan Faydan e der kongudde be kali kadi yo rentini o wonde ko won yimbe hawnaki ne kutoro ndedo hare pour addude cadel hakkunde mabbe e Turki donc way wonde fo en wayno kanko ministre Turki naji toppiri ko faade défense nyande altinde o haali no wi kadi no wayno ko dadibe walla ko dole o tan kanyum en cammini kadi missile o kadi fella ko à partir de Iran kambe Iran nabe o do sajini ko ciali dum to Riyadh Arabie Saoudite wayno nyalawme kadi nanama kusande mbadi ton kusande non andaka tawol ko non tungnade reporteruji agence France Presse ko kalimi bi wonde ko hande ko Iran en continue kanyum horumu bombardude nokkuji di ganduda en tawkol leyde Arabe do ganduda kambe Iran be gulditi bi wonde ko kanyum en jinganto Amerique tungnade ko yaltande kadi hono leyde Europe do sajon be nyaagi me Iran be wadan garantie wonde ko kala botoji mabbe dewoji don e tottude Hormuz baawi yaade gardi conseil Europe nabi no gasi jeedidi leydi wi o halde hono président Iran Masoud Pezeshkian wi wonde nyaagi me dumen yo Iran nattu kala janande de wadata batuji surtout batuji dewoji ton e odon region ko siftinde on kambe communauté européenne e kambe o tan be celinoma nadde ko faate ndedo hare surtout yenno wiidi wonde ko Donald Trump dabbude men wonde ko kambe e ngarbe jantini dole mabbe be dande dedo kanko Donald Trump nde kongudo haali kadi wi wonde ko leydel Europe jogibe o do sa joni cadel danje pétrole ene jaa hen Angleterre kadi ko leydel nganda jamfi bo min jabani nadde hare nde be ngoni contre Iran de wi be don leydel en bay arde sodde mabbe pétrole parce que kambe États-Unis be jogi pétrole na hay dum continue noddude men yo neddu dole men to tufnte Hormuz bawa yamirde wala force di Iran en ata block de don tufnte ko siftinde on tan wayne ko kanko Donald Trump mo continue hande hollude metere makko sibabude leydel Europe e o tan jabani nadde nde do hare ko fati hande battande nde do hare tungnade hande kadi sondage padado to Parisien ene wayno coggu essence joni tungnade hande sondage mo be burti ken won $4 par gallon siftinde on tan ko gallon ko 3,78 litre ji tati ko buri feccere dum wonata gallon do États-Unis dum non tungnade fedde wiyeten e be don kadi ko kanyum badata sondage ko fati en gede badni ujunaji de no gas didi e bi yonde teskirama hakkunde hitande ujunaji de no gas didi en wayno prix essence wi no $5 par gallon non ko sibabu de covid banno do e kadi babunde odon sa guerre puddino hakkunde kambe Ukraine kambe Russie idin prix non e nawani besinin feewi kono odo sa joni si babunde odo guerre gondo hakkunde États-Unis Israël Iran en wani prix kadi nan continue monto odo sa joni ko buri hewde leydel he burtima déjà $5 wona hen ngoni ko $3 jetta $4 taw prix ko jogor beydade tungnade hande sondage mo badi kambe pellupa
khabruji men ma ngartina en États-Unis tungnadi ko winda to journal biret NPR e tungnadi sondoji mbadi mbi wondi odo nyalawma talata hande o joggu ko faate essence urti odo sa joni ken won budne par gallon non ko hunde ni ganda medan yed dido dubi tati bennu dum do fono tungnadi hande NPR ko alko sibabu ndare wonde to Iran hakkunde kambe États-Unis Israel e Iran tungnadi kadi ko bindi kambe NPR mbi wondi kay jamma bennu do non kambe Iran be bawi waddi jengo gol bato goto taw ko bato koydnaji ko bato dimdo petrol be duppi dum to ndedo to ndi wetende Hormuz leddel goddi kadi gonde ton to Moyen-Orient ko wayno Émirats Arabes Unis en Arabie Saoudite bi wonde kambe Iran be bawi warlade dronaji nder nokkuji men petrol to Moyen-Orient ko dum wadi odo sa joni hono kambe États-Unis be tini wonde ko prix ko petrol den beydi min fe surtout kadi tawde petrol brut barigal mudum buri joni kan won $10 ko wonno capande jeetati jeenay wonti joni $10 dum non tungnade hande sondojuji badade nyandaltinde ko faati hande ko kalbe mbi wonde cuggu barigal petrol wonno ko capande jeegom e jeedidi ko addi guerre no fuddo odo sa joni américain yo puddimi yiddi cadele no fewi ko faati cuggu essence beydi sipabu ndo do guerre gon ton to Iran do États-Unis dabina hono King Charles gardido leydi Angleterre on dayna mo warde lewru arondu wadde visite makko lawol makko gadduno do États-Unis ko ciagalde kanko hore makko kontin salade dirtinde ngudo jillu sibabu ne hare wonto Iran siftin don non ko Angleterre kanyum wori men jaay de leydele gonbe to Europe e jaade o tan salibi yantondirde États-Unis sibabu ndo da guerre e wiide men wonde tintinaka de guerre wadata ko way wonde fu kan King Charles wi wonde ko continue wadde visite makko lewru arondu do États-Unis khabruji men États-Unis cakkitorɗen to Caroline du Sud tungnadi kadi ko anda en wayno ko aljuma garoɗo woni graduation ɓe ɗo yimɓe e hasɓe militaire uji marines en mbaɗata graduation men ko tungnadi khabruji gumiri toon hande taw kadi yaal ɗum ko télévision NBC News mbi wonde kamɓe yimɓe e immigration aysi ko kamɓe jogori arde toon pour rende base natoɓe yaltoɓe tungnadi kadi joguiɗo konngol kamɓe homeland sécurité mbi wonde ko haalate ko kamɓe immigration ala no ɓe jogori nangu nder base to kala neɗɗo koriji ɓeɗo yimɓe gasnoɓe heblu men wiyeteɓe marines en kala koriji men garo so tawi wona jeyaɗo leydi he il faut ko wona parɗo hollude kayitaji holko addi ɗum toon ko hunde nde ganduɗa meeɗani waɗede tugnade hande haalaɓe histoire mbi wonde ko ɗum ɗo meeɗani yiyede e gurdam États-Unis siftinɗon tan oɗo base gonɗo toon to Caroline du Sud to wuuro wiyetengo Paris Island fuɗɗima heblude yimɓe marines en guila hitande ujunere temedde jeenayi sappo e joyyi ɓeɗo heblotoɓe kadi ɓe mbaɗata ko 49 yontere wawde farde wonde militaire uji timmude heɓe marines en oɗo sa joni kamɓe aysi ko kamɓe jogori wonde to dame e oɗo base gardude yimɓe natoɓe yaltoɓe ko nande koreji aroɓe tawtorede ɗiɗo cérémonie ji graduation to Caroline du Sud bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en gartu janggo kadi ko fati khabruji meɗen États-Unis on jarama